assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw pindi tv wonɓe nder leydi sénégal ha e bowol leydi mone mon foof salminama yinde manama yettode sikkala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe oɗo subaka aljuma ina woni nogas jeetati lewru juin hitande ujunnaji ɗe nogas e nayyi joni joni koye jaade leydi sénégal paɗen jayndeji leydi men e oɗo subaka aljuma hande ina wayno jui ko prolongation mbiyen koɓe wattuɓe lekki e jeygol so tawi en kutirima ngol konngol ruttade toon to alhaali dpg woni déclaration de politique générale jayde ɗi kala ɓuuri artude hen hande tawi noon ɓe gaari koye konnguɗi ɓen suuɗɓe konngol fewde on ɗon hoorejo jaggorɗe mbo suwa taw andinde yimɓeɓe beele ma wat eyi walla ala les échos nden jayde uddita damal e oɗo subaka hande jayde nde wi ina wayno tan ko ɗum piyanɗe konngi hande o umrade opposition fewde on premier ministre Ousmane Sonko e député ji muɗum jani hen ko ɓe limta hen goto goto kala ko haali ina hen kalɗo ceerno bokum wi tan de yaɓɓude kuule nder nderi to assemblée nationale ɗum ɗon ne wayno tan ko wasde andude holko woni république en tout cas e holno yarita ceerno goɗɗo kalɗo hen ko ceerno Alassane Sall on ɗon eri tan wiide wondene ko moññude ngal ɗon kuulal assemblée nationale ne wayno tan ha waɗa ko yiiɗi ko wona tigui rupture coynaɗo e nguɗo laamu keesum Bougane Gueye Dany kamne suuti konnguli ɓe mbitande ko waɗi écrasé Ousmane Sonko en tout cas ko tihni walla o moññi ɗum e wiide makko noon calcul aji makko politique kañum keptimo hande oɗo saaha kanko Ousmane Sonko saabi ronkudemo o wadde ko yiiɗi ko e wiide makko noon ɗum ɗon feññini andini Sénégal naɓe hol gonɗo Ousmane Sonko gonga ray gonga Guy Marius Sagna kañum ko député landa Pastef holiti wonde kanko adi e wiide wonde Ousmane Sonko woto yaah toon to assemblée nationale la dépêche républicain nden ɗon jayde ari koye on déclaration de politique générale ceerno Alassane Sall ɓe mbitande ko ɗi konnguɗi wiide makko onje walla yaɓɓude kuule disposition constitutionnelle wona ko wiyete ko rupture en tout cas noon ceerno Alassane Sall wi Guy Marius Sagna kañum ne wi kene ero on premier ministre Ousmane Sonko woto yahoyi woto yaa en tout cas toon to assemblée nationale tade woni koɗo règlement intérieur woni toon mo ganduɗa wona règlement intérieur moƴƴo en tout cas konngudi mabɓe kala ne jaaji nden jani witinde la dépêche républicaine li quotidien wi ko déclaration de politique générale tir groupé contre Ousmane Sonko woni ko konngudi ganduɗa ɗi ko konngudi dentuɗi kañumen goni hande fiide becce on mo ganduɗa kan woni hoore jagorɗo leydi Sénégal Bougane Gueye ɗi konngudi wi ko faut-il fusiller en tout cas beele tan yimɓeɓe pellat so tawi konngol hutori politicien ji meɗen tawi Ousmane Sonko wonata en premier ko ɗum question namdal ngal o waɗi fewde Sénégal naɓe kala kuuɓal ceerno Alassane Sall kañum ne arti hen so wiide wonde moññude walla yaɓɓude kuule règlement intérieur kuule nder leydi Sénégal to banggue assemblée nationale wona lawol fewde e rupture goɗɗum ko tawetede nden ɗon jeyani ne wayno tan ko conférence de presse ɓe Benno Bokk Yakar député ji muɗum ina faada e oɗo aljuma hande e wiide nden jeyande witende li quotidien Besbi le jour kañum ne wi ko série de réaction en tout cas ko ɗum konngudi jabtodiral woni ko teska e oɗo DPG moɓe bindiri hono ni de ko déclaration PO ko politique mais oɗo G ponnoɗo wonde général ɓe mbaɗi ɗum ko guerrière Guy Marius Sagna windi Ousmane Sonko wi ɗum woto yaah toon to assemblée nationale ceerno Alassane Sall kamne artina haala hen wi wonde tan yaɓɓude ngal ɗo kuule nderi assemblée nationale wona tigui bolol fewde e rupture ceerno bokum kañum ne wi ko ɗum foof e wade noon kaala no foti daƴƴede saabu ceerno mo ganduɗa kam tigui woni gardiɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ha ɗo waɗani déclaration muɗum de patrimoine woni ɗum ko jogui to banggue ngaalu ndenede wona ɗum wonno ko haalno e nder campagne Ségane Senghor mbo rado rencontre africaine de droit de l'homme fedde ganduɗa nde kam tigui fedde africankore tambini kala ko fate banggue jojjande bani adama on ɗon wi déclaration de politique générale ko ɗum baɗal bitengal bonne gouvernance jayde l'observateur yillima toon to assemblée nationale nden wi
ina wayno tan ko assemblée nationale di haala dpg politique général déclaration muɗum ina haalay kono kanne foti dejjede saabu wonko adi ɗum noon koko wiyete ko débat d'orientation budgétaire ko adi on ɗon dpg janenkoɓe noon mbi so renaki di hunde jogori wulde jaw e ñalawma aset janggo holko jeeyon sababu ɓe mbi tan di ko oɗo enjeu kono kadi attente woni tan holko fada eko yetti oɗo face à face gadano hakkude gouvernement kesso e ɗin député ɗi ganduɗa ɗi ko opposition woni toon majoritaire toon to assemblée nationale haysono tawi ko débat mo ganduɗa o ko débat wiyannoɓe wondene ɓen ɗon di gona hay hunde mbawa haydara kono kadi ko yiwti koye joggal mumen leydi ndi to banggue ko wiyete orientation économie et économique et social on ɗon régime sortant laamu yaltu ngu kono foof e wade noon de laamu kesso ngu jaaɓi yaɓɓude e peele en tout cas e on ɗon programme Macky Sall no wiri jayinde ɗin ko godi kala ne jaaji nder jayinde witende l'observateur jayinde le soleil gendiri nde ari koye toɓɓere wonde ɓen mbi ko fate banggue renforcement du secteur privé tekkinde on fannu privé leydi men Sénégal état ɓe mbi tan de laamu ngu oɗo saaha hande lelni laabi muɗum ɗi yiiɗi yaɓɓude oɗo saaha ɓe kaldi ɗum noon koye guddiɗgol ko wiyete assise de l'entreprise ɗum waɗi ko hanki manam tan yewtere gam ƴewde gollorɗo leydi ndi hol sifaji mumen e hol kadi no poti gollorade ha daña gartam no hannirta ni mo ganduɗa kam tigi woni jaagoɗo tambiɗo gueɗe faggudu e du plan kam e coopération wondude e oɗon nanda makko mo commerce mbi ko foof en lelni ko ganduɗa ko woni boli ɗi ganduɗa ɗi ko laamu ngu ina fiiɓi yaɓɓude hen beele wawa wadde tigui ƴellidde ko fate banggue hono secteur privé leydi men Sénégal. Le témoin quotidien yilloyi ko toon to Casamance nature dianenkoɓe mbi maɓe kuccit hande e tribunal militaire e oɗo aljuma ɓen ko soldaji tati ɗi ganduɗa ɗi poti ñawede ko fate banggue jottodiral mabɓe e MFDC mouvement mo ganduɗa ko force démocratique de la Casamance ɓe noon goni ɓeɗo adjudant mo inde muɗum sowa ene yette Sagna e sergent mo inde mum sowa ne yette Badji wondude e soldat mo premier classe mo inde mum sowa ne yette Koli janiyankoɓe mbi ko ɓen kala ina jewtidanno walla ina kaldanno e ɓen ɗon MFDC position armée leydi ndi toon to nder Casamance leydi men Sénégal e saaha nde ɓe gonno e conflit woni nden ɗon haare ɗin ko godi kala ne jaaji hello nayyi e nden jandi witende le témoin quotidien direct news jayde dawol cowde hande o ari koye siftorde omo ganduɗa kam tigui woni El Hadj Malick Sy ɓe gari noon koye siftorde nde ruttino e joom makko wonno ko nogas e jeeɗiɗi lewru juin kono no hankini tawi ne hawri hitan temedde jeenayyi e nogas ɗiɗi 1922 janenkoɓe mbi ko il était une fois El Hadj Malick Sy jibina ko toon to Gaya hedde hitande ujunere e temedde jeetati capanɗe joyyi e joyyi tawi ba makko ni wiyete ko Ousmane Sy jeeya iwdi muɗum ko toon to Jolof no janenkoɓe mbiri on ɗon tarih ne jokki ɓe mbi tan di on ɗon babiraɗo ni arno Gaya toon to Walo tawi noon no jippino ko ceerno Malick Sow ko nden noon o heeɓi manam mbiyen ha joni manam resde omo ganduɗa kam tigui woni Mamfa Wadde Wele woni yummum El Hadj Malick Sy jinnaɗo muɗum debbo ko won tuma noon ɓe keeɓi jibdinde on ɗon El Hadj Malick Sy tawi innira ko ceerno Malick Sow oɗon mo jippino kanko bammakko Ousmane Sy ene wayno noon Serigne Ousmane Sy hawre ladial ko guila jibina ko mo ganduɗa kam tigui woni El Hadj Malick Sy ko nden noon kanko El Hadj Malick Sy no janenkoɓe mbiri o mawni koye juuɗe kaw makko on ɗon ko heddi tawdere temedde jeetati capanɗe jeetati e jeetati o heeɓi wadde jillu makko gadigu toon to Makkatal Mukarrama tawi ni o rewi ko lawol Dakar Marseille Alexandrie Suez ha toon to Jeddah woni Makkatal Mukarrama e won tuma noon janenkoɓe gari wiide wonde tan artude e gilli makko ɗi o jogui fewde e nelaɗo Allah Mouhammad ya Rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam ɗum jeeyi sababu ni o winde makko jime kewɗe ɓe kolliti wonde ndonungu El Hadj Malick Sy acci ko ɗum gammu woni mawludu nde yuɓɓinte kala saaha toon to Tiwawon janenkoɓe ne jañi hen en tout cas e siftorde on ɗon El Hadj Malick Sy goto e saldu diine Sénégal kono kadi aduna kala e kuuɓal L'As quotidien heddima e diine ɓe gari koye haare wannode toon to Madina Gounass ɓe mbi ko ceerno Madani Tall kono kadi e nelaɗo toon to Tiwawon jettima hanki toon to Madina Gounass ene wayno tan ko gam arde e dogde koyɗe moƴƴe ɗin ko gori kala ne jaaji hello nayyi nden jandi witende L'As quotidien
stade quotidien ko ɗon guddirtenero men jayndeji honono kala subaka jayne koɓe ngari koye football Copa America ko adi kala Brésil dos au mur en tout cas Brésil hande o ina woni e kaya mbeya soit victoire walla ɓe ƴeewano ɓe mbaɗi en tout cas ɓe mbaɗi ko natal Vinicius Junior tawi kene waɗe action hakkude muɗum e jour uji ɗiɗi kono ɗum ko euro 2024 quart de finale France ɓe mbitande ko beele ina foti hulde Belgique kono ɗum koɓe garti toon to France style de jeu mbo coaching Didier Deschamps ɓe mbi ko éternel débat Bara Thiam athlétisme et prime o wi ko Louis François Mendy en tout cas ene jogui fodde woytade on ɗon prime siftinde kanko Louis François Mendy kanko tigui ƴetti médaille d'or championnat africain toon to Cameroun kono prime makko ko 16 80 000 francs ɗum ɗon noon woni ko yonnani on ɗon athlète mbo haut niveau mo mbinɗen han kañum tigui wonno daɗɗo ko wiyete ko 100 mètres et heeɓi prime ko 80 000 francs CFA eɗen jogui doute beele ɗum ɗon ma wonmo passe d' ailleurs ummade hôtel toon to terrain on ɗon athlétisme au revoir en tout cas musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno ko jeeyaɗe leydi Sénégal dawri oɗo subaka hannde en jetti Djiby Dieng to banggue caméra e montage aadi men e reɓide jeyande inchallahu lamɗo jaaɓi ko altine yafnade hanki en kabrinoma en gar ko fate banggue yewtere Olel Pindi Olel Pindi TV en tout cas kono laataki dewen moɗon e on tuma ko altine yo Allah hokki hen aljuma moubarak